Assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe sakiraɓe am to gonɗon fuu imi hinna on imi hofna on. Hande bo mi witani on be video kesum miɗi mi yeccay on haala jangde. Miɗi mi fuɗɗay haala am ka'a be haala annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi min atlubul ilma min al mahdi ila al lahd. Min toro jangde daga bashaku ha yaki yanande. Bandiraɓe am fulɓe hani ni min janga mi fume. Jangde hanyum eftata min, hanyum yarta min yeso. Min giɗa sakitaki, min giɗi min jaha yeso. Ngani non hani ni min kaɓɓa keshi joni min janga min fumen. Mo yiɗi duniyaru janga, mo yiɗi lahira janga, mo yiɗi jawdi janga, mo yiɗi siyasa yiɗi laamu janga. Jangirde hanyum hokkata ɗum fu. Ngani non min giɗi min janga min fumen. Musamman rewɓe fulɓe, lenyol fulɓe rewɓe on giɗon video ɗum ga Allah min mbito min fu min janga. Jangirde hanyum hokkata min, hanyum eftata min. Al-ummu madrasatun iza a'dadtuha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Inna hanyum woni jangirde. Inna to jangi wuro fu jangay. Bashi mawɓe e famare fu ɓe jangay. Ngani non hani rewɓe fulɓe min fu mon on fu mon min ma be mon hani min janga. Rewɓe e worɓe, mawɓe e famarɓe, mawɓe ta ɓe mbi'a ke min mawɓe min jangata. Jangirde wala duɓe hani min janga. Jangirde eftay wuro talaka mahango wo'ina ngo e yibbina wuro jawdi e wuro laamu. العلم يرفع بيت لا عماد له والجهل يهدم بيت العز والشرف. ميدا مي أفول بجنغاي إن أفريقيا أنفو من جنغي من لامك يا أفريقيا يهاجوني من قوتي لامك يا أفريقيا. لكن وودي بويم يهاجوني جنغاي غنينون حالا من هاني من جنغا. فيديو أم دوم بدون ويأيم بجنغاي بجنغا موقف بجنغاي بويت بجنغا من جدي من جهة يسو جنغون إجنغينون. وسي الله باكي. مع السلامة سيسو.